eda be fulbe ebi mi moy den layti mendi e ko ne le ko den layti mendi e sabu ko ngeru la mota ko be andan ko hoko tabital pulago yahata e kala ko neddo woni yo woniri Allah te ganden fof no waawo ha heede barke ala ba beni ko suttini accini adi haala ala ko tongi geresi bontodirama ndaare fulbe tv ko télévision mo anduɗa kala ko anduɗa pularno e mum harayimo ton waɗe subscribe joni fulbe tv no weeli ha wani kam weltare no feewi kollirde kollo meɗen mawɗo mo ganduɗa hande ko tedduɗo e leydi Gambia e leydi Afrique e aduna o fof ɗo yeewi fof o kanduɗo e teddungal ko teddinɗo yimɓe ko teddinaɗo ko joom haqqi o jangi Gambia ɗon o yimmi Gambia o yeehi Amérique o golli Amérique o ndaari leydi muɗum o gawli ɗo o jangi ɗo o foti artude o ndaara ko wawi waɗande leydi mum ko ɗum artiri o gonɗa ko dola o yoɓeteno wona dalas o acci ɗum ɗon fof o ari o wallito leydi ndi e feere muɗum e gandal muɗum o wallito leydi ndi ɗum ɗon Dr Demba Sabally ko pullo gaynako o ko mawɓe mum ko remoɓe ko aynoɓe koye ndemdu mawɓe mum ƴefti kalis ɓe nande ɗum school ɗum noon Dr Demba Sabally a bismama e saare he a bismillah e saare ma he ɗum kanko aynakoɓe min gari min jiiɗi gara an Dr Demba Sabally gara kalana en kalna mawɓe kalna sukaɓe gaynako ko nangi fof poolat kala ko gaynako nangi poolat ɗum noon mawɓe garɓe mbiya wondema neɗɗo si jangi heɓat fof ɗo en peccanede ngaruɗen peccanen koye meɗen sen janggani enen fulɓe koyen peccanteɓe sen jiiɗi tawtorede peccoɓe ɓe ma janggen en mbawata hedde ontade so tawi woni e janggani sen jangi kono Dr Demba Sabally ni mbaten sabna ɓe mbi on o Dr Demba Sabally kanko ko janguɗo ko jangguini ɗum noon mawɓe mumɓe fof remoɓe e aynakoɓe jangguini hande e jii mo woni yakar leñol hande mo dari fof pulago weltoto pulago fanoto o daro international level o nder ɓiɗɗo gaynako dari ɗon mo daro international level ko ɓiɗɗo demowo dari ɗon ɓiɗɗo pullo wona muɗum ɗum no en gueti eɗen jiiɗa fulɓe mbakkiloɗen janggen jangginen kala mo janggani yo janggin sen janggani tan ko ɓaawo gonten ene koyen feccantede sen feccanino tan hoɓɓen wonten lutteten wonde fannama ni en janggani tawtoɗen okkiroɓe kayitaji okkiroɓe pewje leydi no leydi fotiri nabirede ko jangde tan gandal wawi ɗum wonde onon mbawde ɗum heɓirde koma janggen ene ɓe janggani walla ɓe janggani ɓe yoɓe mbakkilo eda be fulbe ebi mi moy den layti mendi e ko ne le ko den layti mendi e sabu ko ngeru la mota ko be andan ko hoko tabital pulago yahata e kala ko neddo woni yo woniri Allah te ganden fof no waawo ha heede barke ala ba